ɗon nguura ha ñalɗe lattiɗe tedduɗe, ñalɗe lattiɗe barkanteje, kanje wiyete sappo arano ha lewru layhaji. En bolwino darjaji maje ha caali ɗum, en kolli ñalɗe man ɗo wala ko ɓurata ɗe ha duniya fuu, ko sappo ragare ha suuma e ɗo to a ittitini laylature ñalawmaje be jemmaje mum fu ñalɗe ɗe gonɗen hen muɗum ɗo ɓuranɗe teddugo. ngam majum Allah ceniɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallama o solni jeyaɓe tiiɗa her maje. hadiseji jurgari kolli en darja ñalaɗe ma, yo tiidgo bo a nonɗinan dewe man na fe a jangan qur'an, a waɗan tasbih, a yettan Allah, innan inde Allah ceniɗo, a waɗan sadakaji, kala none dewe fu gaɗa feere feere dede ha dede ñalɗe man ɗo nga Allah ceniɗo heɓa sowane. yo ko ɓurata teddugo nder suumayeje suumaɗe nder ñalɗe man suumade hande lattinde ñalde arfa ɗo kayre ɓurata teddugo. annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi suumago ñande arfa oyo ɗon yikka, oɗon tabitina, oɗon yakkikini o hefan zunuba hitande salide ɓe hitande warande. bimana zunubaji lattiɗi pamari to fototiri goɗɗo suumake ñalade hande nde gonɗen her muɗum ɗo, ɗum hefanan mo zunubaji lattiɗi pamari hitande salide ɓe hitande warande fuu. yo suumago ɗum dewal lattingal ngal ɓi adamajo watta be ɓandu muɗum, be jangugo qur'an, be dewe lattiɗe caaliɗe fuu a waɗan be ɓanduma, walla bo a waɗan sadaka ɗo bo sadaka be jawdi ma. yo jango bo to Allah muyi wodi dewal teddugal, kangal bo wala ko ɓuratagal teddugo ha nder ñalɗe man fuu. dewal man bo kangal man ɗum dewal lattingal jawdi. kangal kam jawdi ndewrata Allah cenɗo be magal, ɓe mana hunde nde kirsata man ɗo codoya ɗum, ta sodoy ɗum itta jawdi ma coda ndewra Allah cenɗo be ceede ɓe ittuɗa man. yo dewal man kangal man ɗo to Allah wedni jam wala dewal ko ɓurata ngal ɓaddortoɗa her Allah cenɗo her ñalade jangoɗo bana hirsugo latti ɗum layhaari ma. ngam majo Allah ceni ɗo wi fa salli li rabbika wanhar, julgam Allah e noon looja bo hirsu bo kirsetega ma bo kirsa ɗum ngam Allah ceni ɗo. ngam majo Allah ceni ɗo wi layhaari ma ɗo gaɗani ngam Allah. Allah ceni ɗo qul inna salati wa nusuki ɗo bimana ko ɓi adamajo hirsata ɓadoro be majum her Allah cenɗo, bimana ƴiƴam ɗam dufata jangoɗo ngam ha ɓadoroɗa be majum her Allah cenɗo. ngam majum rufgo ƴiƴam man ngam sembiɗiɗgo man Allah cenɗo hurfidiri ɗum ɓe julgo. en andi julgo wala ko ɓurata ɗum ha dewe lattiɗe ɓandu, kanjum Allah cenɗo hurfidiri, wala jawdi bo dewal ɓurata jawdi bana rufgo latti ɗum ƴiƴam sakko ma ñalade lattide warande yeeso. yo ta tawi goɗɗo ɗo suglori ɓe rufgo ƴiƴam man ɗon holla oɗon mari imanaku, to oɗon yiɗi ɗum. e ɗon bo ko waɗi Allah cenɗo wani ɗum en ɗum ngam yeritingo sunna annabi Ibrahim alayhi salam. en andi annabi Ibrahim fuɗɗi, Allah cenɗo umrimo hirsa ɓi ko ɓawaɗon, Allah cenɗo sortirimo ɓe jawdi ha sunna man iga nden fuɗɗi ha hande ɗon dogi ila yawmil qiyama. yo kala nde yimɓe kirsanteɗi man fuu ɓe kesɗitini sunna annabi Ibrahim alayhi salam nga waddi dow ummatore annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. e ɗon nder hikma hirsugo man accu a yeɗitini sunna annabi Ibrahim alayhi salam, feecinango dow ɓiɓɓe ma bo ñande julde ɓiɓɓe man ɗo feecinango ɓe ƴakka kusel ɓe ñamagel ha ɓe kaara, kanjum bo ɗum giɗa ɗum ha diina. kirsade ɗe no mbawɗa fu ngam ha ɓikkon ñama kaara, kanjum bo ɗum giɗa ɗum. e ɗon kat bo nder kat bo hikma ko Allah cenɗo waari layha man ɗo yaarugo lattiyago jawdi yeeso, yimɓe keɓa jawle mum ɓesdoro ɓe layha man. en ɗon giya layha man no jawre calorto ha ɓiɓɓa yimɓe, iga coodo, iga cooro, iga ɗowanɗo, iga ɓolanɗo, kala mo marɗo ittisal tonotirɗo ɓe layhaari man kam fu a tan woodi hunde heɓata. yo ɗum ɗo sharia ɗum mari haaje majum, jawdi heɓa sankito ha yimɓe, feeso ha yimɓe, gantinoɗo lebbi e lebbi balle man heɓa ceede ɗo deƴƴiti. e noon ɗo kañum bo heɓa ceede, e noon aynuɗo ɗi heɓa ceede, wala mo heɓata ceede her ñalɗo. yo ɗo bo nder ko waɗi sharia waɗi ɗum ngam ha économie yimɓe dimbo yaha yeeso, kanjum waɗi sharia waɗi layhaaji man ɗo tiiɗi kuwa her ummatore noon. yo hirsugo layhaari ɗum sunna lattino cembiɗinaɗo, amma yoga woodi yoga modiɓɓe mbi ɗum waajibi to goɗɗo ɗon mari feccare kam ɗon wajibo dow muɗum. amma asli man kam jumhurul ulama kam fu jahi hirsugo layhaari ɗum sunna lattiɗo cembiɗinaɗo. e ɗon ɗon amma ɗon wajibo dow lattiɗo peesoraɗo ɗon mari jawdi o hirsay kam zunuba hewtotomo ɓe soyde hirsugo mako man. e noon bo hirsugo man latto nder lattiɗo dabbaji nemoraɗi ɗi Allah ceniɗo herɗini, imma latto ɗum ngeloba, walla latto ɗum nagge, walla latto ɗum mbaala, walla bo latto ɗum mbeewa. e noon bo to a heɓi bahimeji man bo woodi kitale bo keeƴaɗe ha sharia, na goɗɗo hoosandi hirsi fuu hirsa noon la,
sey kitale man jottoyo ha hirsugo man saho to lattake ɗum geeloɗi ma duuɓi joyi duuɓi nayi nasti ha nduuɓu jowaɓu to ɗum nagge ma nge nasti ha hitande ɗiɗaɓre e to ɗum mbaala bo timmini lebbi sappo e ɗiɗi e noon to ɗum mbeewa bo nga timmidinga ko laarani haala lebbi jeego e noon nder sarɗiji sahago kirsetenga man nga hisa latti ɗum ayibeji banguɗi ɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallama limtade na hadise ji ayibeji nayyi kanji ka to ɗi ɗum bangi ha kirsetenga man kam kanga man hirsugo maga sahatako taga latto nga ñawga ñawmaga ɗo wangi ta a yingane andi nga ñawga nga ka hocataga mbiya alay hotonga to lattake batte ñawman ɗon bangi her maga ngaɗo kam nga hirsatake e noon lattiga laƴowa jamum ha laƴol mum wangi amma to layre lattide famarde seeɗa seeɗa ɗo kam wala gacce walla bo nga jamano yake codaga ɓe kaɓɓinga wakkati ɓe coodiga man ɓe ɗon gartiraga ɓe kaɓɓinga ha ɗum ɗon laynaga ɗo ka hirsanga wala muskila nga yimɓe ɗon ƴamƴamna dow majum wakkati o sodaga kam nga jama amma to ɗi talotiri ɓe baali ɗi mbaɗɗidiri noyno ha nder mota walla noy nga ƴiƴama tawa yake feere nga laƴa seeɗa seeɗa ɗo ka hirsanga wala gacce goni her majum e ɗon kadi bo nder ko ɓi adamajo rento to pooyga nga wala mbosam sam ɗo bo sere ɓi adamajo rento heɓani lattinga nde o ɗum dewal o ɓaddoto Allah cenɗo ɓe majum kam o heɓa lattinga marga kusel lamguel seeɗa amma to lattake ayibeji man ga e ɗi limtuɗen ɗo bana to lattake ɓuri ɗi limtuɗen ɗo kam ɓi adamajo hirsata ɗokka to lattake nga mbumga ga kam nga hirsatake walla bo nga wala nofru sam noon taƴi ga asli gabo walla bo nga wala kosgal gotal walla kaza ɗo kam hirsatake amma to lattake ayibeji ɗi limtuɗen ɗo ga e maji seeɗa kanji kam saria wi ɓi adamajo hirsan to lattake layre man satay walla pooƴol man satay walla kuje ɗe limtuɗen ɗo fu to ɗum satay ɓi adamajo hirsan amma to ɓuri kam goɗɗo hirsata e ɗon kadi bo nder ɓi adamajo ɗon harma dow mako o sora latti ɗum kusel layha mako o sora o sippa o hirsangel ɓawɗon o kasangel kase kase o sora ɗo bo karam ɗum dina men harmini ɗum gam ko waɗi gam kusel layha kam nanema a waɗi ngel gam Allah kangel kam imma dokkagel sadaka walla ñamagel walla bo dokkagel hadiya e noon to goɗɗo kirsuɗo man ba hokkata ɗum ngenari mum nder kusel man a hokkanmo a mettitanmo nder magel ka amma ngenari mako latta narron an be mako amma hokkatamo kusel man ngel latta ɗum ngenari mako e noon ɓawa ɗon hirsugo on bo ɗo fuɗɗa ɓawo julgo to imam juuli silminini nden hirsugo man fuɗɗata yo hirsugo man to fuɗɗiga ɓawo julgo ha masallare to juulama walla her nokkure juulete fu to juulama hirsugo man ɗo fuɗɗa ha asira latti ɗum nayabre julde man ɗum timmata hirsugo man bo fotan jemma nangue kirsuɗa fu fotan masalan goɗɗo wala ɗon o warti jahangal jemma o tawi layhari ma ko foti o hirsandi wala aybe ngam to hirsi jemma ɗo kirsuɗo fajiri o ɓuran ɗum barjari artuɗo er ñalde arande garɗo ɗiɗaɓre o ɓuran ɗum barjari kirsuɗo ɗiɗaɓre garɗo tataɓre ɓuran ɗum barjari kirsuɗo tataɓre garɗo hirsi ha nayaɓre mo tataɓre ɓuran mo barjari ngam nanema kerol man ɗo timma ñande nayaɓre to nangue muti ñande sappo e tataɓre lewru latti ɗum layhaji ma yo kirsowo man bo oɗon mari sarɗiji nder sarɗiji kirsowo man modi ɓe mbi o latto o julɗo walla bo o latto o kitaba dunkejo imma o yahudajo walla o nasraninkejo e noon bo inna inde Allah ceniɗo dow maga o waɗa bisimillahi allahu akbar wakkati o hirsata kirsetega man e noon bo ko hirsirta man bo latto hunde wende tata ko a laaɓi lakaski aɗon yangita dabba waɗo ha nayyi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihata annabijo goto moɗon galla kirsirki muɗum ngam ha o foftina kirsetega maako yo kanjum man bo ɗum nder nediji hirsugo man e noon kadi bo nder sarɗiji nder nediji hirsugo man modi ɓe mbi dagoto goɗɗo o hirsana saare maako fuu latti ɗum jawdi ngoori walla o hirsa ko ɓurata ɗon deydey feetare maako ngam zaman annabijo sallllahu alayhi wa sallama abou ayyuba wi lattake no ɓe ɗon no hirsa jawdi ngoori ɗum ɗon no heyanano calaje zaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo woodi boofi gadata ha meɗen ɗo seeɗa seeɗagal jiha layhaji man nder boofi gaɗanɗi ha layhaji man ha meɗen ɗo jogitago layhaari ɗo ɗum al'ada ɓurnal men fuu bal ɓurnal yimɓe fu ɗon jogi kanjum kam ba hunde al'ada na ɗum dewal go ko waɗi pamreten ɗum al'ada bo yake feere goɗɗo anndi jawdi gujjandi ɗon o sooda to ɗo jogo ɗum al'ada to ɗum dewal o sottandi walla kanko ma ɗum yerɓamo to wala o ya wujja walla bo o jaɓa ñamande o ñaama ngam ha o hirsan jawdi man o anndi ga o jaɓa ñamande wan ɗo hokkititta yoɗo bo ɗo jogiri ɗum al'ada ɗo ba ɗum dagatako ta andi a jaɓa ñamande a hokkitande ɗo kam jab kirsa amma iga jaɓande ha ñaama ɗo kam na ɗum layhaari ñamata ɗum kusel non ngam ko waɗi ngam iga nufaago ma na ɗum nufaago latti ɗum boɗɗum nuforiɗa be majum yo ngam majum sey yimɓe gartira ɗum kanjum ɗo ɗum dewal bo la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha ta a wawi gaɗa dewal man to a waway bo
accangal amma ta piyoɗa noon jaɓa ñamande nde a yoɓata walla kaza ko ngam en ɗon joggini ɗum banum al'ada fajira weetini saare am hirsay kaza fajira weeti saare ma hirsay ɓuran dow kirsa latti ɗum hunde karamde walla hunde gujjande walla zamboɗa foti hitande warande tawatama maya ñamande wande ɗon dow maɗa yo ɗo so yimɓe itta ɗuma hakkiloji mum hirsugo ɗum dewal ɗum hunde nde ɓi adamajo ɓadorto Allah cenɗo dewal bo ta a wawan a waɗi ta a wawata bo a acci ngam Allah cenɗo la yukallifullahu nafsan illa wus'aha ɗiɗaɓol man nder latti ɗum boofi gaɗanɗi ha meɗen galjiya ko larani haala hirsugo man ɗo latti ɗum ɓe ɓagayi ɓe mbawan hirsugo noon ɓe hirsata goɗɗo oɗon jooɗi nder saare baa maako masala oɗon mari activité maako oɗon huwa o wawan ɓango waɗan ɗume fuu o woodi jawdi maako amma tawa wala ko yaalimo ɓe hirsugo ma yo ɗoɓo ɗum boofol hirsugo ɗum dewal ngal wala alaqa ɓe ɓango to a ɓangi a hirsi ɓuri wodgo e to a ɓagayi bo kanjum bo hirsugo ɗon dow ma a soodan lay haarima kirsa ɓadoroɗa ɓe majum her Allah cenɗo nga Allah cenɗo e fasalli li rabbika wanhar amma joƴƴingo al'ada ɓurnal derke en fu ɗon joƴƴini kamɓe kam seeto ɓe ɓangi ɓe kirsata ɗo kam ɗum boofol ngam ɗum dewal de kam seeto julgo ɓe sumago bo seeto a ɓangi kadi nde a hirsata to a ɓagay kam yo ɓawa ɗon bo en ɗon giya yimɓe feere cooda kuje goɗɗe feere ɓorno lumce catɗe kaza to wakkati layha waɗi o wawata sotgo layhaare ɗo bo ɗum lattake ɗum boofol solal layhaari man eelandi ngam kayri bo ɗum a ɓaddorto ɓe maari her Allah ceniɗo a ƴakkan yoga nder kusel man a waɗan sadaka e noon bo Allah cenɗo hokkete mbar jaari man ta woodi moyen no famɗiri fuu habdu cooda layhaari man kirsa ɓadoroɗa ɓe maari her Allah ceniɗo e noon kat bo nder boofi yaake feere gaɗanɗi ha meɗen ngal jiha layhaji man ɗo fantinago her layhaari man yimɓe ɗo pantino jamum yaake feere goɗɗo feere a tawan baala ngota he an mo walla baali ɗiɗi ke an mo walla nagge he an mo o hirsa go oore o hirsa ɗiɗaɓre boɗɗum hirsugo to woodi moyen amma o hattitone talaka en ɗuɗɓe mbawata hirsugo walla to hirsi kirsetengel man ɗo ngel wala ko ngel nafata boɗɗum ɗum baalen inde mbaala noon yo Allah tiiɗo peetoraɗo a hirsan tumman ɗo o cungori walla ɗiɗi gerɓanaɓe kamɓe ɓe keɓa ɓe peetoroɓe majum yo ɗo bo sey yimɓe ndaara ɗum yakewa tan yimɓe ɗo pantino her majum kanjum mbiɗen ngam fantinare ha nane mbiɗen go hay goɗɗo ho ay ka ñamande yoɓata ɗo fu ɗum nder fantinare sakkoma ha lesdi maroɗo yimɓe tullan fantinago ha kuuje banni haɗa se goɗɗe feere gal fof mbina men ɗo goɗɗo feere tawa saare mawde ni o hirsa normal wala probléme goota ɗiɗi ɓe ɗuɗɓe bo noyi amma ha men wayne hirsa way goɗɗo feere tawa wawatama hirsa noon nagge o wawata o jaɓa ñamade walla o sooda noon o hirsa ɗo ɗo ɗum ngulu ɗum ñerɗinago yo kanjum bo so yimɓe ndaara ɗum jarana ɗum hakkilo ngam zamanuji caɗɗi yimɓe goni na ɗum zamanuji fiyago ko moe fu waɗa hunde de muɗum Allah ceerno fattaqullaha mastatatum tata salitine ha hunde man amma to a wawan kam wadde de no mbawɗa fu e noon bo dokka hokketeɓe bo kadi amma ta gaɗa feere ma noon hedditiraɓe ma kam ɗon kañum bo wala ko layho e noon kadi bo nder latti ɗum neediji walla ne boofi gaɗanɗi ha meɗen ngal jiha layhaari man ɗo walla bo woodi nder latti ɗum ko annabijo sallllahu alih wa sallam solni foti yimɓe kawta dow nagge iga gooto ha jeeɗiɗo kawtan dow nagge masalan to ndaari baali caɗi wona kitale ɓawoje ɗe gonduɗen jotta ɗo nda baalel ni bo 30 50 foti kawton 50 man ta soodi ɗo baalel man wala no ngel foti on jeɗɗo ha wargo ga e jeɗɗo kam fu on kawtan amma ta ɓuran jeɗɗo on kawtan boro bon 33 54 on jeɗɗo on keɓan 280 000 to on keɓan nagge lattige ma pindi e to on kirsigue on cendiɗo kusel man ɗo ɓuran bote ha saare yo kan bo modiɓɓe colli dow majum sakko majo wakkatiji ɗi gonɗen jotta dabbaji lattiɗi cewɗi man ɗo caɗɗi man ɗo foti yimɓe kawta to ɗiɗo kawtan to tato kawtan to nayo kawtan amma jeeɗiɗo wiyete keerol man amma kirsuɗo mbaala feere mum ɓuran mbar jaari kam amma hawtuɓe bo ɓuran heɓgo kusel yigo sadgo latti ɗum dammoji cewɗi man kanjum bo annabijo sallllahu alayhi wa sallam lattake no ɗon no hawta sahabo en ha latti ɗum hadiyaji kanjum modi ɓe ɓiisore ɓe mbi ha layha bo foti yimɓe kawta her majum ibnu usaymin rahimahullahu taala o wi ko ɓurata wodgo bo goɗɗo artira hirsa nagge ɓawa ɗon tokkitina mbaala ɓawa ɗon tokkitina kuje lattiɗe luttuɗe na bana hakkiloji yimɓe mbaala ɓuran la nagge ɓuran fotita hirsi nagge ciwtoɗa wala ko kirsata feere amma al'ada yimɓe ɗo jogi sey kirsa mbaala sey kada nam malikiya ta ɗo jangga defte malikiya ɗon ɓurni mbaala kamɓe koye ɓurni mbaala ɓe minga annabijo hirsi ɗum hoytanma dow ummatore ni ɓe tafsiri ɗum amma ha kusel ɓe ha ɗurgo piri ɓe ha mbar jaari nagge ɓuran to a artiri nagge ɓawɗon a waddi dabbaji cewɗi kanjum ɓurata ngam majum ibnu usaymin rahimahullahu taala o wi ha ɗo ko ɓurata ha hirsugo layha o wi al afdalu zabul bakara
ko ɗo ɓadoro Allah cenɗo to wawan ka o soda nagge to wawai bo o soda latti ɗum dabbaji cewɗi o wi ko waɗi bo nga annabijo gam o yili kasrati lahmiha gam nagge ɓuran ɗuɗgo kusel o hirsi mbaɗa o hirsi nagge mo ɓurata heɓgo kusel ha saare en tawa kirsoɗo nagge ɓuran e noon bo e kala hunde nde ƴiƴat nde kusel mum ɗuuɗi bo fuu imam ibnu usaymin noon mbar jaari ɓuran mawnugo e waddi hadisewol annabijo wi to goɗɗo e jumare sa arana bana on ɓadiɗo her Allah cenno ngeelo ba ɓawaɗon nagge ɓawaɗon mbaala wari ha tataɓu yo ngam majum derraɓe ko ɓi adamajo ko moye fuu layho deydey ko wawi bawanɗo mbaalama lay hake bawanɗo nagge ma lay hake bawanɗo hawtugo ma hawti e noon mo wawata bo siwtogo Allah cenɗo fattakullaha mastatatum yimɓe jogoro ɗum dewal yimɓe cottina ha ɓerɗe muɗum ɗum al ada gaɗa hirsugo manɗo ɗum dewal gam to gartiri ɗum dewal ni wartat fiyago noynoye moneji no wiya hirsa e noynoye ɗo kam fu ɗum sottan ha ɓerɗe muɗum gam dewal kananema to a wawi a waɗi to a wawai bo Allah ceni ɗo dolayma Allah cenɗo jaɓanen kuuɗe men ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al 'azima al jalila yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamni